بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم أندرام مصيب والبيتنتال تدال سنة صوفية بابا وانشالمنام ونجرام ونياغنام الله مجري en ñaagima Allah towɗo yo Allah waɗen e nden ka muɗum yo Allah jaɓen golle meɗen yo Allah wad barke e ko fagga yo Allah riwtan en caɗele gondaɗe ɗum noon en gari en duttodiri hande inchallahu yewtidde kadi ko walla siftodirde ko fewte gueɗe diine meɗen alhamdulillahi wiya sernaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kala ko kewi eɓe kewi addude hen bindande gam famnude yimɓe joni kadi ko kewi joni ko kewani julɓe joni ko sappo gadano e lewru taski ɗum noon wasata tawa won jewte mbaɗa hen won e duɗal he walla waɗe banggue goɗɗo kadi nanni duɗal he kono ɗum fof e wade noon fuutankoɓe ne kewi wiide nayi ko kewi ko fof gañani hoɗe ɗum noon yo Allah jaɓanen golle eɗen jetta Allah subhanahu wa ta'ala kawrdinɗo mo haaji e jeyaɓe muɗum ha daña faggitade jobdele o waɗi sohla maɓɓe tan ko haqqoqinde imanagal e golle moƴƴe e hebbinade hen wannan ko ɓe jurti jeeygu ngu sontata yarjuna tijaratan lan tabur ina hani kadi jetten Allah ha no fewi saabu ɗiɗo nemaji dewdirɗi e meɗen garden koye men e sababuji yurmene makko e yaafuya makko gollen kala sababu mo ina yettina en weliyo makko mo ina heɓna en ɓural makko mangal ɓattina en aljanna makko woɗɗina en gajeyngol makko sabu jomiraɗo towɗo wi fa inna rahmatallahi jomiraɗo towɗo wi inna rahmatallahi qaribum min al muhsinin yurmede Allah ina ɓatti yimɓe moƴƴinɓe ciftoren kadi gonɗen joni koye sappo gadano e lewru taski ɗeɗo balɗe ko balɗe mawɗe no fewi balɗe joguiɗe ɓural mawninade saabu kanƴe ɓuuri mawnude e ñalawmaji hitande nde foof ɗum woni al ashurul uwal min dhil hijja sappo gidiɗo e taski lewru ndu e hoore muɗum ko goto e lebbi kormanteji nayɗi eɗen gandi lebbi meɗen sappo e ɗiɗi gonɗe e hitande ɗi ina woodi lebbi nayyi ɗi mbiyete ko lebbi kormanteji lebbi jogiiɗo hurum ɗiɗo lebbi eɗi godno gila ko adi islam nde islam ari kadi ñiɓniɗi hay ko adi islam so tawi ɗe darinoma so tawi ɗi darinoma mon fof ɗo woni tawar ko ina hooli hankadi caɗele ngala haareji ngala jagguiɗgol yimɓe pittali men e jawɗele men ala ɗum noon hurum ɗin ɗo lebbi islam de ari ñiɓni ɗum woni hankadi ina waɗi e julɓe kañumne rende ɗin ɗon hurmaji akthar min gayrihim ko ɓuri hewde e woɗ Allah subhanahu wa ta'ala o ɓamti e deftere makko teddunde nde fiya ko ɗeɗo balɗe o mawnini ɗumen ko ñalawmaji jantade Allah subhanahu wa ta'ala jomiraɗo towɗo o wi e Qur'an wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ɓe jangto Allah e ñalawmaji gandaɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam towni fiya ko majje yani balɗe sappo ɗe sabu selliga makko kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam annahu qal
ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. نلا صلى الله عليه وسلم على فوف نيلو ماجي دي golle moƴƴe e nder mumen ɓuri yiɗede to Allah e ɗiɗo ñalawmaji sappo yani sappo gadana e tas ɓe mbi ya rasulallahi wona wadde hay jihad fi sabilillah ɓe gandi jihadi daraja muɗum e islam no way towde sabu kañum rommet islam hoy wona hay wadde jihad fi sabilillahi so wona gorko yaltina fittanu muɗum e jawdi muɗum tawa hay hen hunde artani yani fof heddo toon oɗo hadisa mo tindini mawnugol ɗeɗo balɗe sappo to Allah subhanahu wa ta'ala ɗaccu yimɓe anduɓe ɓe mbi ko kanje ɓuri moƴƴude e ñalawmaji hitande nde fof kanje ɓuri moƴƴude hay balɗe sappo battintoɗe e korka. hadis o kadi na tindina hono ɓattorade Allah e golleji moƴƴi e ɗeɗo balɗe ɓuri yiɗede to makko e ɓattorade mo e dendagal ñalawmaji aduna ɗi. hadis o kadi ina rerɗina hebbinade e golleji moƴƴi e ɗeɗo balɗe sappo koyno hijjore en ñaguino Allah tawɗo o kadi yo Allah ittan en ngo heedo yani o rafi hande kaɗɗa ɓolɗinɗo hijjore yani ɓolɗinani ha laaɓi kono hewɓe yimɓe hankadi natti mbasi hajjoyde sababu nde oɗo rafi. eywa ko wiyatano million ngaji so wiyama ko 60 tan hajjata 60 ujunere tan hajjata ɗum firti ko ustima ha no feewi. ɗum noon yo yimɓe kebbino e golleji moƴƴi koyno hijjore e juulu e horde so neɗɗo wawi horde ni balɗe 9 ɗe ina moƴƴi kebbina sakkade janngude qur'ana jangtade Allah tawɗo o e yafnade ɗum e ñagade ɗum moƴƴere aduna e lahara e ko wona ɗum e dewe Allah. o feññini kadi wonde jobdele ɗe koko cowete hen koko kebbinte. Abraham ga Masruq bunil Ajda o tabi'i mawɗo o namna kongol Allah tawɗo o ɗo wino wal fajri wa layalin ashr wondiri fajri e jammaji sappo ɗi o jaabi kanko Masruq o wi hiya ashrul adha afdalu ayami sana ko balɗe sappo yani gadana e taski ɓuri moƴƴude e ñalawmaji hitande. ɗum noon haade koni ina hani nderɗen kattude derɗugol e koye meɗen e koreji meɗen mawɓe hen e sukaɓe hen mbete ma en gon e hebbiniɓe ɗeɗo balɗe golleji moƴƴi ballodiren hen ciftodiren hen kaalen ɓuure gonɗe hen cheyɗane wasa amnude en yani cheyɗane wasa wadde en amɓe sabu ko ñalawmaji seeɗa kono jobdeɗe mumen ne mawni kadi koɗe jawɗe yaade so neɗɗo haɗama moƴƴere majje on haɗama moƴƴere hewde. yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe mbiyata salafu salih ina tinnono e ɗoftade e majje no feewi ina jeeya noon e dewe Allah ɗe ganduɗa ina hani kimmiren ɗumen e ɗeɗo balɗe jooɓoɗen hen ko heewi jaccoɗen hen keñoɗen hen ɗeɗo dewe garoje hono horde balɗe 9 gadane ɗe horde ɗe ko hunde yiɗande to almameɗo ɓe nayoɓe e ko wona ɓen fof yimɓe anduɓe kadi horde ɗe ina lolluno e salafu salih gila e sahabaɓe ha e tabi'in en e arɓe caggal mumen. so tawi neɗɗo dañani kam horde balɗe 9 ɗe fof yo tinno ñalawma arafa o wasa fatorade mo ɓe gandi ñalawma arafa kadi ɓuuri mawnude ñalawmaji aduna. gueɗal ɗimmal ngal
ko hebbinaade e janngude qur'ana so tawi neɗɗo waawi dañde sembe silkude qur'ana o e ɗeɗo balɗe hay sonndo ko laawol gootol ina moƴƴi so tawi neɗɗo hebbinio janngude qur'ana e ɗe balɗe o rokki hoore makko moƴƴere heewde geɗal tata ɓiiral ngal ko hebbinaade e sakkaade yimɓe hatujinɓe e nafkude e denndaangal laabi moƴƴere e wallude musidɓe juulɓe e ittande ɗumen caɗeele mumen eɗen nganndi ko woni hene moƴƴere nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi man naffasa an muminin kurbatan min kurabi dunya naffasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi ila sallallahu alayhi wasallam o yi so tawi a ittani julɗo saɗede e caɗele aduna Allah ittanma saɗede e caɗele yawmal qiyama o yi mo newnani julɗo Allah newnanamo aduna e lahara mo suuri julɗo Allah suuramo aduna e lahara geɗal nayi ɓiyol ngal ko rende farillaji meɗen ɗi julde ɗi e waktuji majji tawana koye dental kadi julɗa wonande worɓe e reerɗude kadi e naafilaji ha tengti noon e sunnaji deggodiroji e farillaji ɗi e sunnaji tengtuɗi ko wayno julde duha en yani feññanke sunnatul wudu nde calligiɗa fof mbaɗa darɗe ɗiɗi ummade jammana juula e mbasen kadi yeebade darnde wiyetende witri nde geɗal joye ɓiwal ngal ko hebbinade e jangtade Allah e duwade e subihinde e yettude Allah e wiide la ilaha illallah e yafnade Allah ɗum koye dendagal waktuji neɗɗo ne wawi wadde ɗum e suudu muɗum ina wawi wadde ɗum e oto muɗum e golle muɗum ɗe golloto ede naati ede yalti ede yahata ɗum ɗo fof Allah ina newni ha no feewi e ɗemgal kadi jobdi muɗum ina mawni geɗal jeego ɓiwal ngal ko mawninde Allah tedduɗo mawɗo o e ñalawmaji ɗi e hebbinade hen o feññina kadi ko habbirta ko yani takbirullah allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wa lillahi alhamdu no mawniniri Allah fof ina moƴƴi kono noon ɗiɗo kabbirali kam ɓurno dogde e golleji amal salafu salih yani ɓuronil ula salafu salih o noon woni koye maɓɓe kamɓe fof ko wondiɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam al imamu al bukhari rahimahullahu o haali e deftere makko wirende sahihu al bukhari o wi wa kana ibnu umara wa abu hurayra radiallahu anhuma yakhrujani ila suq في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما من عبد الله بن عمر أبو هريرة ابن جلت النهر إلى البلد جير هيهون النواني بن ونا سوديد ونا سمويات ɓe jalta e jeereji ɗi e ñalawmaji sappo ɗiɗo ɗi mbiɗen eɓe kabbira yimɓe so nani kabbirali maɓe kabbira ɗum ɗo fof koye mbaadi wallodirde e ɗiggere kulol Allah hono ɗiɗo kabbirali koɗi lawɗinaɗi e haqqe worɓe e rewɓe e sukaɓe e mawɓe yoɓe kabbire cuuɗi maɓɓe he e jeereji maɓɓe he e jamaji maɓɓe e mbaɗɗateje maɓɓe e laabi maɓɓe e nokkuji gollirɗe maɓɓe e ɗalle maɓɓe e ñiiɓal maɓɓe eɓe mbawi habbirde taw eɓe jooɗi eɓe mbawi habbirde eɓe jaaha eɓe mbawi habbirde eɓe leece maɓɓe e dendagal waktuji kadi gila e jamma ha e ñalawma musidɓe julɓe lewru wiyetendu saftarandu e taske dhil qa'da wa shahra dhil hijja
koye lebbi 4 kormanteji ɗi lebbi 4 ɗi jofinoɗen e fuɗɗode yewtere meɗen nde cafaaro goto murtaninajo no tongiɗi e jimol o wi dhu qa'datin dhu hijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun hurumu hono saftarandu e taske e haran ɗiɗo tati ndeggodiri rajab woni mawnum yaawa on ɗon teldi ko ɗiɗo ngoni biyeteɗi ashhurul hurum ɗiɗo lebbi jomiraɗo tedduɗo mawɗo o mawnini fiya ko majji no mbiɗen ni e hurum majji ha jomiraɗo towɗo o jangti e qur'an o wi inna iddata ash-shuhuri 'inda allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha 4 hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum jomiraɗo towɗo wi limore lebbi to Allah ko 12 lewru ɗum woni ko ari e deftere Allah ñande o tagi asmanuji ɗi e leyɗele ɗe o wi noon hen lebbi 4 ko jogiiɗo hurum ɗum woni lebbi kalɗen ɗi saftorandu taske haran e mawnum yaaw jomiraɗo wi dhalika dinul qayyim ɗum woni diine pocciɗo fala tadlimu fihinna anfusakum wata tooñe hen koye mon ɗum noon ndentoɗe ko ɓuri sattude e dentogol nde tooñoton koye mon e ɗiɗo lebbi e ko wona ɗiɗo lebbi fof e lebbi kormanteji ɗi tooñiron koye mon banandeji e wadde bidaji e majjere e fasigagal e fajiragal e tooñingeji e gañamtumagu e wargoji e sabubinde fitinaji e rendinde yimɓe e jamfade e fende e ñoode e hasidade e mudde e dahammeji aduna e tuyoji muɗum Allah tabaraka wa ta'ala hartima en hen o haɗi en ɗum o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala fala tadlimu fihinna anfusakum war tooñe e majji koye moɗon ɗum noon bonandeji gila e bidaji ha e goofi sowetake kono ne tekkine ina tekkine e kala zaman e kala nokku ɓurɗo yani kala nokku moƴƴo kala zaman moƴƴo so neɗɗo waɗi hen bonande hayso bonande nde sowaka ɗon noon jomiraɗo ɓural muɗum manggal o sowanta jiyaɗo makko ko moƴƴi o sowata bonande ɗum noon bonande nde hayso sowaka ina tekkine han ɗum noon balɗe 10 ɗeɗo zaman muɗum ɓuri moƴƴude e zamanuji hitande nde fof biyeteɗo qatada o as-sadusi o ko tabi'i o wi inna adh-dhulma fi al-ashhuri al-hurum a'zamu khadi'atan wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha o wi toñangeji e lebbi kormanteɗi ɗi ɓuri mawnude gofol e bakkat e toñje e ko wana majji ɗum noon tinnoɗen no feewi e ɗeɗo balɗe barkinɗe tinnoɗen to bange moƴƴi yani to bange moƴƴere hebbinade hen to bange bonande woppude ɗum e rentade ɗum Allah mawnini Allah subhanahu wa ta'ala mawnini ñalawmaji 10 ɗiɗo o waɗi zaman men ko zaman barkinɗo ñalawmaji muɗum ko ñalawmaji ɓurɗi kadi ko seeɗa ɗum ɗo fof ko Allah no yurmo en ina moƴƴana en ha mbawen heɓɓitade e gurdam men ko belsidina ɗen e farillaji meɗen wajibatuji meɗen ɗi daɓɓiɗina ɗen walla ɗi jeebina ɗen mbawen heɓɓitade hen kadi bakkatuji pantinɗen e koye meɗen janɗen men beele ma en mbaw yafnade hen ɗum noon mantemo kanko Allah subhanahu wa ta'ala waktu o na raɓɓiɗi jobbele ɗe ne mawni ɗum noon ko min fadlillahi yu'ti wa dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim ɗum de ko ɓural Allah omo rokke ɗum mo haaji Allah ko joom ɓural mangal ganden kadi musidɓe julɓe nde jeeya ko ɓuri mawnude e maali islam e ɗeɗo balɗe 10 hirsude layyaji waɗi noon ko dewe Allah kuɓtidinɗe ɗe julɓe peññinta ɗum e dendagal leyɗeɗe hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam e lawɗinede layya ina keewi na lolli
kadi layyade nde tabiti e sunna makko to bange kongol e to bange gollal sallallahu alayhi wa sallam ha o inniri ɗum nusukan so tawi fittande neɗɗo yewtani ɗum wonde jawdi hikkana tiiɗi yidde kaalis ewa jaggimo yidde kaalis ɗum noon yo miccu wonde kanko o tagira ko yo rew Allah subhanahu wa ta'ala kadi ko yaltinta ɗo henna ko omo sooda layya ko maslaha alakhara makko wona sudde aduna makko wata wirno e haqqille makko kadi ɗo joomiraɗo haalno ina fela ina hirjina o wi ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi e onon ɓeɗo de oɗon nodde ha nafqon e laawol Allah inay moɗon gambowo so neɗɗo ambi noon ambani tan ko hoore muɗum so tawi neɗɗo layyima tawi omo jogii tigi haaju e ko layyi ko yo weltoro ɓeydare moƴƴere wona ustare ni sabu joomiraɗo towɗo o weltini woyo ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin kala ko nafkuɗon e hunde ko kanko lomtinta kanko woni moƴƴo garsiginowo annabi mon sallallahu alayhi wa sallam ñemtinorgal mon wona no gulleteɗo e ngalu accu o wonno koye nguura seeɗa gonka newi ka tan kono ɗum fof e waade noon meeɗani eggede e makko wonde o woppi layyi hay sa goto eyi mbiɗen nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonano e nguura jaatka sabu yumma Aisha radiyallahu anha goto e ummahatul mu'minin omo haalana Urwata ibnu Zubair o wi lewru no darotono wondu darorɗe tati e lebbi ɗiɗi tawa jeyge huɓɓaka e suudu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Urwata wi mo i holno gurduno ɗon o wi ndiyam tan e tamaroje so wona noon nelaɗo no jogo hoddiɓe no dokka ɗum dille no nelda no jogii hoddiɓe no jogii dille nelda ɗumen e kosameje mumen yani kocce mumen ɗum noon habaru layya famɗani yo neɗɗo faando hen kadi ko dewe Allah woni hen ewa so tawi kadi wonno gonka makko wayi wonɗo yetti wona omo jogii wata o wi omo waɗa takalluf e ñamloyaade omo tampini hoore makko yo foftini hoore makko sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam lajjanimama mo nelaɗo lajjima jawɗi ɗiɗi ndiya o lajjani hoore makko e galle makko ndiya o lajjani kala mo layyaki e leñol makko ko joforoɗen ɗo ko neɗɗo jogiiɗo kaalis sali yaltinde layya tabiti e abi hurayra radiyallahu anhu أنه قال من وجد ساعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا نلار صلى الله عليه وسلم كلا جوغيدو yaajede yani bawdo sorde layya o layyati wata batto kam juulirde amin wata batto to min pumirta kadi sappo oɗo gadano e korka so tawi neɗɗo no woniri layyade omo haɗa ƴettude sukunu makko e cegeneji makko e nguru makko fof ha o layya makko o hirsana hoore makko walla mo wakkili e kureji makko walla musidɓe makko walla buuseɓe mo wakkili o hirsan mo e waktu kaɗgol ngol noon fuɗɗoto ko jofde goo lewru ndu yani so tawi naage muti an kadi e lewru darima ewa ɗum noon ko nden kaɗgol ngol fuɗɗoto haaɗoyta ko haande o layyi layya makko foti noon kanko layyoroɗo o hirsi layya makko ko ñalawma julde walla koye ñalawma dewowo hen o walla koye ñalawma deftowo hen o sabu eɗen gandi ayyamu tashriq balɗe tati dewoje e julde taske ɗe ɗeɗo fof ina sella layyade hen ɗum noon so layyaki ñande julde nde wara o holto cegineji makko wara o ittu sukunu makko so moniri layyade ñalawma ɗimmo ko noon so dañani layyade ɗimmo takabo yani ko hande o layyita النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخلت الأشهر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا
gore mon sana yidi layyade wata o mem e sukunu makko e bandu makko hay hunde e gaddin goddo man kana lahu dhibhun yadhbahuhu fa idha uhilla hilal dhil hijja fala ya'khudanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhiya so tawi darima lewru taski so kala jogiiɗo layya ina jogori layyade so tawi lewru taski ndu darima wata o ƴettu e sukunu makko wona e cegineji makko hay hunde ha o layyo so tawi neɗɗo jiɗɗo layyade ƴetti e sukunu muɗum walla e cegineji muɗum o waɗi ko fewani tan o lundima sunna yo ñaago Allah yaafuya kono ala goɗɗum ko waɗete hen yani waɗetake ko wiyete fidiya ko ɗum lural ala e anduɓe tawi ɗum noon heddi ɗum woni ko gaddunde ɗen ɗo en ñaguima Allah to ɗo yo Allah nafu en ko andini en ko o ɓeydana en famde e gollirde sharia makko yo Allah arsigin en tububuya labɗo e golleji jaɓaɗi e jobdi mawde o yaafo en o yaafo jinnaɓe meɗen dendagal koreji meɗen jinnaɓe kala hen gurɗo yo Allah wat barke gurdam muɗum Allah rokka ɗum arsigi jaƴƴo Allah ɓeydana ɗum peewal e mabɓe mbayɗo yo Allah yaafomo waɗanamo ko nemiɗo e kabri makko he Allah teddina en enen fof to galle l'aakhira to o teddinira en weliyo makko e aljanna makko o teddinira en kadi darde yeeso makko teddungo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh